bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolletake asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗe amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. ambiance gonɗo to e par rapport ɗo jiiɗa sax an fuɗɗo haalde ko jewɗa ko gaccuɗa to ko ɗum tan jewɗa kono ɗo jooɗoɗa de min kay mi jooɗaki ɗo comme jiɗɗo hoode sax hoode kay a suwato hay yettade aɗa hoode mi jooɗo ɗo ala yaltude ala wadde haydara lelade tan e ɗanade min mi wawa ɗum non a wawata gonɗo heure mi haala ɗum kam portude Amadou wonde ko leerɗo Amadou ko wonti neɗɗo goɗɗo haala to nannuɗa Amadou ko toñde to gandanmi Amadou min kam mi toñani ɗum kalama ɗum koko woodi mi haalani ɗum annduɗa ko leerɗo yino mbaɗa leerɗo ay kedi de hi dewgal ene weeli sabu rek hay téléphone assange donc il faut mi naate dewgal mi dañi ɗon tafangay ko toñde aɗa leeri moom machallah ha hule si omo leeri kay ayi de ɗo moom moy loolu hule an kam hay an mo gaddu mo addora leeri leeri oɗo ɓeydo jooɗo fii ɗo yewani e makko leegal to yiɗi yaade ambiance mo accitoɗo ko ɗum woni problème makko ko ɗo yewani e makko de so yewi tan mi ara waɗa ambiance kosam nan pewtan ɗon mbiɓe yemmo no heddi ene heddi kay yo addanmo hen min de min heji neɗɗo ɗon ayno change mbiɗa haala ha mbiya bébé ha kosam jangginam ɗum ɗo woppo mi deeƴi Amina mi haalani ɗum noon ɓinguel neno mariage ma weeli leggal ngal fof ko mariage ma haala kono mariage ma wattata kala no waɗa mariage ma nan ɗo aranama autorisation mi nena mi weltima sabu fof e jungo ma gaccunomi ɗum yimɓe ñaami kaami organisation rewi lawol komi belti ɗo tellement mi ala jobdima anke mi accidanmo e Allah rek ha Allah hokkuma ko annene ñalawma ma oɗon mi aram dawa hen min somi wannani holmo mbaɗantimi jomaji keso kaaɗe kesi mi wecciyoma komi jewnunoɗoma wallahi min jewnuɗoma miñema tan ɗo hakkille me ma mi salani miijadema non ay sumbu c'est bon de ay salle de tir ay quoi wate Yo jadi apa tibi he woto ala duka e mi hernani mo do walla mi hernani mo do to kellu ma do yawdo tawati an ñande yangi
neɗɗo debbo jofata mi tottanimo loco mbima mi basto yimɓe gonɗi ɗo ya yaltino noon cukaron kon mbasa tambide jibi ko ɗon mbawɗa ko ɗon tolneɗa jiba wawa haaldananta kadi yimɓe mawɓe notable mawɓe ɓe ko wayno Daouda Dia en jibi oldu en ɓen a anda ɗumen gon walona mi tottuma ɓen hande joguiɗa ɗumen ɗo e basuɗi bowa taw ko notable ko yimɓe fotɓe nawede e nder salon an ken sehlani ɗum kam ɗum en ɓenni ɗum jibi sehlani hakkude men ɓenni ɗon kono kam aɗa andi kamɓe ƴettata yimɓe mawɓe ɓe fawi jongo maje dañidirde te gara dow garo sunu moƴƴi de gasi yettu Allah Allah jaabino ɗo mino mi yahol to mi yahan mbiyamma debbo jibi algay de ko mbawmi ko a wano en wona giƴiraɓe rendi en gona kala ay en ni mbaɗen école ndenduɗen rendini en tan ko rakkilation kawren kuure kono sen mbiyama école en ndina wodo ɗum oɗon he yiiɗo ñiiƴe taw poosa haɗa wayiɗa yiiɗo ñiiƴe accu han poosanma ha para ha huɗu ko hewten ni ganda sa wiini jala debbo jala pos taw pos gayaɗum goɗɗe ɗe giwo ala entraînement joni ko sal faami toujours joni ko ay sal weelo kucci bisep sa ɗi fof fewɗe tunumere